Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh bandiraɓe on kopnama on gelanama hayruji ɗuɗɗiɗi duniya be alahira momoɗon bi'eteɗo abdoul kadiri aboubacar taweteɗo wuro wiyetego mokolo inchallah en wardi be vidéo kesol dow ko larani whatsapp bi ma'ana ni a sigirta kujeji maɗa ha téléphone maɗa je whatsapp vocal ji maɗa photoji maɗa audioji maɗa be ko nandi be majum pat a sigoto ko da téléphone maɗa halki a sodi téléphone yel gongel ma ta an wati télé whatsapp maɗa ha téléphone ma ni kujeji maɗa pat ɗon norto ha nder téléphone maɗa majum inchallah ngam larugo vidéo ɗo no haɓɓilla torago se on nasta on lara vidéo majum bana ni amma ɗo lara bato on abonné ha chaine meɗen ɗo jur useni bandiraɓe o latiɗo keso mo abonné pat o habda o abona ɓawo to aboni bo partage sobirama ko ɓiɗɗanay like mima damarani on like to machallah to an man bo a yejjiti aɗon no lara vidéo ji en amma a abonay to mi siftinorima hande useni habdu a abona ha chaine meɗen je Fasaha TV hedi jungo maɗa ñamo a yan sabonné si a ɓiɗɗa sabonné majum a hosa kanji hollata aboni inchallah ngam wondugo be amin en ɗo wondi ala ayi halin laare vidéo ɗo iga fuɗɗam ha ragare kujeji maɗa ha whatsapp ma jatta ko da gotel ba mi hofni on sosai. Assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu bandiraɓe on kopnama on gelanama hayruji ɗuɗɗi ɗi duniya be alahira momoɗon biyeteɗo abdoul qadir aboubacar inchallah. To kadi bandiraɓe hande bo mi wardani on be vidéowol kesol dow ko larani whatsapp inchallah. En ɗon andino vidéoji meɗen jewi vidéoji montage nde asawere fu en waɗan nde woore. To kadi kanjum hande bo mi wi mi waddanan on vidéo dow ko larani whatsapp. ɓurna bandiraɓe derke'en latiɓe worɓe be roɓe ɗon mari haaje vidéowol ɗo ko ngam bo woɓɓe fere ɗo andi sirri man woɓɓe fere bo anda. En tawan nder temere sappo andi 90 kam fu anda. To ɗum sirri ɗimejum bandiraɓe ne gatta tata bayaniji maɗa hedi whatsapp kalka mana vocal ji maɗa photoji maɗa audioji maɗa vidéoji maɗa ɗi kalkata ko da sanji téléphone fere a lorni numero maɗa je a maɓɓitirno whatsapp man ɗo ha téléphone kesel man ɗo ni to directly vocal ji maji a yautino ha téléphone ngela pat wartan ha nder téléphone je a sodi kesel majum ɗum. Masalan a sukajo aɗo yewtida be budurwa maɗa an andi kalimaji goɗɗi ɗon je yake fere a maran haje heɗitago ɗiɗi on gewtino hakkunde an be budurwa maɗa ko budurwa majum ma maran haje heɗitago vocal ji majum to ko bo photoji on gerɓidirino hakkunde moɗon kam be ko nandi majum irada banni man ni. To kanjum mi wi hande dikka mi holla on lawol ɗo majum sirri ɗo man nder whatsapp mi andi woɓɓe moɗon fere ɗo andi amma bo miɗo andi woɓɓe fere bo anda. To bandiraɓe hidde ko en nasta nder vidéo majum tata yejjutu ha sera vidéo ɗo hedi jungo ma nyamo a yiyan ha ɗo waɗi s abonné ko kuma zabonné ko kuma a yiyan ɗo windi subscribe a ɓiɗɗa hatton ta ɓiɗɗi ha ton waddante lunguruyel gotel sai a ɓiɗɗa dow lunguruyel go sai kon gartan kon taton sai a iya dow je do'ayel ngiyata ɓaleyel ɗo ta ini dow magel kanjum hokkete dama kala yake nde min waɗi vidéo min pat youtube hollete Fasaha TV waɗi vidéo kesol. To bandiraɓe en nasta en tefa whatsapp meɗen en dara sirri majum no haɓɓi latorago. Ta nasti nder whatsapp maɗa bana ni hedi jungo maɗa a nyamo ha dow a yiyan toɓɓon taton sai a ina dow toɓɓon majum sai a waran a yiya setting to ha téléphone maɗa konte gotel a yiyan setting man ha fen haɗɗo to konte ɗiɗi bo a yiyan setting man ha ɗo sai a wara a nasta ha setting ɗo mana parametre ta nasti ha parametre a wala haje nastugo ko toi accu go'o accu ɗiɗi accu tati a wara nasta ha chat je a yiyata ɗo. Ta a nasti ha ton bandam a wala haje nastugo ko ha toi sai a jippo a wara ha les a yiyan ha ɓe windi chat backup sai a wara ina dow ton. To a ii dow ton waddante bana a yi waddaniyam ɗo ha premier holli ma nda backup ha pellel ɗo haɗo waɗi be verte be bindi blanc nder ton ɗo. To aral man ni a wara nasta ha deuxième bindi haɗo windi google account ɗo mana pellel a lowata email address maɗa ngam sai be email address ngam email address man on sigante bayaniji maɗa majum je a yiɗi sigago majum ɗo. A nasta ha ton a hosa email maɗa je a mari haje a waɗa hatton to email ɗon jona téléphone ma to wala bo email joina téléphone maɗa kanjum majum a lowata hatton. Mi yiɗa hollugo email je ngam ɗum sirri on youtube yiɗa
en ɗo andi. Sai wara nasta ha deuxiéme haɗo ha ɗo tawari a nasti ha ton a yi'an nda never, only, tap backup, daily, weekly, monthly. To never ɗo bana wigo ko ndei ɓe ndoi kala mintiyel pat WhatsApp ɗo waɗane backup on kala ko gewtuɗa pat wakkati ta timmi yewtugo ni WhatsApp hoki je'ini. To ɗo bo waɗante bana wigo ta a timmini yewtugo bana journée hande a wara a nasta a waɗa backup man an be hore mara. To ɗo bo bana wigo a wara siga ko ayiɗi sigugo majum an be hore mara. To ɗo bo daily ta hoyi daily kala gewta ka yewti nyalde nde ɗo ba jotta en ɗo mari 23h56 ɗum. To jango to jam 23h56 ko ni ko a yewtino daga jotta ha yago jango ba jotta man ɗo pat WhatsApp hoca sigane ɗo majum hedi Google address mara. Sai haɗo bo weekly ɗo bo kala asawere fu WhatsApp sigane ko marɗa haje siga. Haɗo bo monthly ɗo bo kala lewru. To min kam to min an kam ha je ɗo ko hocanmi je daily ɗo je ɗo on pami ba lallai kam. Ok, to on ini haɗɗo man ɗo waddanan on email ji moɗon bana ni. To sai a hosa email maɗa a wata hatton. Hami hosa email am je mi mari haje. To mi hosi email am mi wati. To a hosi email maɗa a wati kadi ta hosi haje daily go shikenan sai a wara waɗa backup. Ta ini haɗo je haɗo ni yauwa nda en gikiti ɗo en bolwai ɗo ta waɗi ni bana wigo be videoji pat hosa jo'inane. To video bo en andi daga fere ɗo tedda nyaman en connection jur en itta video. To be konane majum ɗo bo backup using cellular ɗo bo ko larani vocalji be photoji be konandi majum shikenan sai wara iya haɗo backup shikenan a yi'an ɗo waɗane backup kujeji mara pat sigane je enane yake a sanki telephone ni a wara tawa kujeji mara pat ɗon ha telephone kesel majum je a yewtino ha telephone ma ɓoyma pat warti ha telephone je kesel ma ko da telephone mangel harke a sanki telephone. To email maɗa ɗon mandi ni to shikenan bana ni majum non giɓe ɗo waɗana backup na. To hosatam ɗo man ɗo hosi hunde je mi waɗino daga noima daga 2h37 wargo jotta bana kenya jemma kenan pat hocan tam sigana am ha telephone am amma photo be vocalji be audioji banda video ngam mi huɓɓai je video ha mara kadi ha larugo connection maɗa ɗo man ɗo hosa tan 91 mega. ɗo on ragare video meɗen je hande bandiraɓe on kofnama on gelanama hairuji ɗuɗi ta yejjite abonugo ha chaine meɗen joyi fasaha tv ngam heɓugo video ji amin belɗi dow ko larani telephone android inchallah. Momoɗon biyeteɗo Abdulkadir Abubakar a abonna haidi jungo ma nyamo zabone a ɓiɗɗana en longuriyel wara ɓiɗɗa je dow wayel je ɓaleyel on gi'ata ɗo ngam heɓugo video ji nana ayi hali wai ta yejjite windango en commentaire hedi les commentaire on windana en ko mari haje min tokka waddango on bandiraɓe. Assalamu alaikum warahmatullah. Surutu man bana ɗuɗi ko